en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feñay windere feñay batake bindaɗo nasande ɗiɗi bowte hitande ujunnaje nogas e goo ɓatake men ko fate cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr gorko mon ndulumaji segene belɗo ñuuña ñaaña weltina fittandu miccinma gendima gendi remoɓe aynaɓe e awoɓe e jomen fitiram golle en kala Sada Ba gorko mo Kanel to karallagal kaɓirɗe ɗe weltare TV ha mbawon yebdenate mon ɓosoje Saydou Abouba gorko mo Lukseyba gorgol kala ñande alhamisa weltare TV mi heewi addande men cellal ɓalli nde tawno fulɓe mbi afo ngalu ko cellal afo cellal ko laaɓal afo laaɓal ko an neɗɗo ko an addata laaɓal e ma laaɓal nder e boowal laaɓa nder e boowal laaɓa nder ɓanduma laaɓa boowal ɓanduma suuduma defirdema heblordema taarindima kala laaɓa ndentoɗa ñonkoto ñonkoto neɗɗo so o laaɓi tan o sellat so laaɓi Allah jaaboto duwawu makko so laaɓi o siwlisat so laaɓi yimɓe kala jiɗat dokken hen yeru saare galle kala cukalel ɓurguel labde e galle ngel cukalel ɓurta horsinde kala cukalel ɓurguel ñiddude e fakkude a yiɗata hay memma yeehi ha yettima laaɓal no way ngakkude e nder men yeehi ha yettima sa ɓornima wutte ma moƴƴo walla daram ma baɗɗo fayida ko ñalawma goto o haɗata guppama saabu sukaɓeɓe gona toppitaɓe to banggue laaɓal sa yiiɗi andude noon galle mbetaɓe laaɓi walla ɓe laaɓani laara sukaɓe mabɓe laara defirɗe mabɓe laara taroɗɗe mabɓe ganda ɓe laaɓi walla ɓe laaɓani saabu heewiɗo jiiɗa neɗɗo ñantotoɗo jeesotoɗo poppotoɗo pentirowo hoore mum so yalti yimɓe kala jeeɓa ɗum kono sa ari galle makko walla ha e nder suudu makko tawata ko ñidduɗo walla so ɓoorima omo jogui odoraji ɗi hay goto wawa artirde hinere muɗum neɗɗo koma tinno laaɓa sa laaɓi tan a sellat laaɓa ñamde laaɓa jaram surtout jaram ko jarata ko yo laaɓ ndiyam ɗam yoɗam laaɓ ndaara so ala digiderde ndaara so ala goɗɗum ndaara so ala gilkon yoɗam laaɓ fayi koye nder reedu ñamde yo laaɓ yonde ɓendu yonde laaɓ yonde sellu jokkodiral hakkude joom suudu e joom galle yo laaɓ so laaɓani rokka ñabbuji
ɗeɗo geɗe so ɗe laaɓi a sellat. Ko heddi ko neɗɗo so maɓɓama walla dañi ñaw durmo walla ñaw guite yo suro salo salminde yimɓe ɓe. Tawno ɗin ñabbuji daaɓoji to banggue tuute ene ndewa jungo, ne ndewa jungo walla ɗojjude yimɓe, ɗojja tan walla ɗa haala tuute ma ne jana yimɓe. On jogui woni yimɓe waɓe noon sene kaala tuute ɗe jalta ha jana yimɓe. En gandi ɗum foof neɗɗo ne foti yurnitade. Saɗa yalta ƴeewa musuwar mbaɗa e poos ma, ñittade heftoto, haktade heftoto. Wonɗo joɗoɗa nder yimɓe a wawa haktade, kadi a wawa modde. Jaltina musuwar ma mbaɗa hen, mbatta e sag ma walla mbaɗa e poos ma. ñittade heftoto woni musade. Aɗa jooɗe nder yimɓe a wawa juude ɓe jalta musoyɗa, jaltina musuwar ma musorɗa hen seesa taw wonano musoro doole, mbaɗa e poos maɗa. Mbasa jolde e oto walla e métro walla e bolol, aɗa jagga hinere ma aɗa ñitto aɗa ficca, aɗa ɓatta e tugaji galle, ɓatta e paale ɓale walla ɓatta e juuɗe ma. Gandi foof wona hunde yaadude e jamanu. Diine l'islam ko laaɓal, yiɗi ko ciwlisɗo. Tawno Allah subhanahu wa taala ko neɗɗo laaɓɗo, ay yiɗi koko laaɓal. Laaɓal ene moƴƴi e neɗɗo o siwlisat, o laaɓa, o hisa e ñonkoto, o hisa e ñabbuji, o hisa e ñabbuji daaɓoji. Garaten seeɗa koye taaridi. Eɗen gandi neɗɗo sa woni julɗo ene waɗɗe ma sa yi kala kene bonna gurdam yimɓe, kala kene bonna gurdam ene waɗɗe ma haalde. Sa haalani a bakkudini, sa haalani a ɗoftaki gueɗe diine. Neɗɗo yiyata leydi ne bona deƴƴa, yiyata wuro ne bona deƴƴa, yiyata taaridi ne bona deƴƴa, yiyata yimɓe ne bona deƴƴa, yiyata yimɓe ne tikkodiri deƴƴa, yiyata yimɓe ne ñawa deƴƴa. Kala ko jiiɗa aɗa andi ɗum ɗo henna ene bonna. L'islam yiɗa hat, l'islam yiɗa hat. Kala jiiɗo leydi ne bona haalani aɗa foti haalde ka ñawdeteɗo ha tentino an gandowo. Sabu Allah haaldata koye gando, Allah haaldata koye joom haqqille. Sabu kalɗo o haali o wiyata ko joomen hakkillaji en, o haaldi koye anduɓe. Tawno o neli e yimɓe ko anduɓe joomen haqqillaji. Ha hande ko ɓen keddi, nde kala ko jiiɗa ne bona haal. Neɗɗo so tawi a sellani a wawa rewde Allah, a wawa janngo Qur'ana, a wawa janngo hadis, a wawa janngo sariya, a wawa rew Allah, a wawa wadde haydara kaali a sellani. Nde ko addata en ñawma ko haal, kaalen ɗum yimɓe ndento ko ñawnata min ko kaalen. Heesal ne ñawna goppe, woni keremaji puuɗi ɗi a anda ɗo giwi wop. Modde poɗɗe beele ɓuttiɗa, walla modde poɗɗe wata wonde reedu, a anda janngo ne rokkuma probléme wop, a anda janngo ko rokkanma. Janngo ƴuuf hande kala sukaɓe rew hewɓe jiiɗa deɗɗi ko mawɗi, jiiɗa fof rimnoɗe ñorɓole ha heewi mawni. Ballonmaji bonɗi goni nder, deedi ɗi ngulat jaw nder woni kono jeygi ni. Jiiɗa fof ne harƴitone an de hoore mum. Ƴewto ko ñamata ko, ƴewto ko jarata ko, ƴewto gonka ka. Fo yimɓe ɓe ƴewto. Soɓe ƴewtota ko gonka ka, ɓe ƴewtota ko taaridi, ɓe ƴewtota ko ɓe ñamata ko ɓe jarata ko, a safrata ha maya sellata. Mo jiiɗa foof duuɓi temedere hande ne safro, se mbinon ko duuɓi sappanɗe neɗɗo ne safro, duuɓi nogas aɗa safro ñaw goto a sellata. A changi docteur ɓe ha maayi, a changi sernaɓe ha maayi, a sellata. Donc yurnito hoorema, yurnito ñamde ma, yurnito jaram ma, yurnito lelde ma, yurnito gonka ma. ƴeewa taftade hoorema seeɗa, ƴeewa ɗo ne lebbi tati hono wayata. Aɗa jogui asma, ƴewɗo mbaltaɗo, ƴewɗo ñallataɗo, ƴew lati mo kutorɗa o, ƴew environnement o. Gusta kadi cuuray cuurki kewkiki. Ɗum waɗi noon ene moƴƴi weeyo men gonga wona weeyo moƴƴo lallitago no feewi. Se mbiɗen kaala seeɗa e taaridi, en potani fadde lamɓe. Ay lamɗo leydi walla laamorɗe, mi hokka mon ɗo yeru. Dakar, Nouakchott, Bamako, Banjul, Conakry, Bissau. Woto wi gonɗo to no aɗa ñemba ɗum taw on jiida.
on hande so welama heɓat ɓirɗam. Hande kala gonɗo Dakar so welama yarat kosam ɓirɗam. Ko wela fo ñama, kono an gonɗo gure ladde o a wawa ɗum a heɓata fof nawama capital. Joni noon so tawi kene bonna taaridi ari ko an adoto tinde, hande tew, liɗɗi, gertoɗe, kosam, fruiji, lugumaji fof ɓuuri webde ko capital. ɓuuri serde hande ko gure men to. A yiyata holko addi ɗum ko enen poti haɓade, kala ken adda men yooro. Hande ene tiiɗi galle mo garata taw yeyata glace, ene tiiɗi e galle mo garata taw sotta glace. ɓene jaggan mbusuji mbaɗa hen ndiyam ɗam ne foti sellude, ndiyam ɗam ne foti siggede, ɗam siiwe haɗam laaɓa, ɗam laɓɓini haɗam laaɓa. Jungo naatowo e ndiyam ɗam ne loowa, yo jungo laaɓta wona cukalonto son. Sooɗo ha laaɓa, walla mbaɗa ganguji ma laaɓɗi ciwlisɗi, aɗa andi kowoje memani, ligguiji memani, haydara goɗɗum memani. ƴeewa beignoir ma laaɓɗo, mbaɗa hen eau de javel lawƴa ha laaɓa, mbaɗa hen ndiyam ceniɗam laaɓɗam, loowa ɗum ha heewa, kaɓɓa, pewna, mbaɗa e nder frigo ma. Kono noon holko kalten ko oɗon mbuus kaɓɓeteɗo o. ɗo e dumuna laamu ma dartin. Mbuusuji batteɗe paltuji ne jeeye, mbuus bus sappo, mbuus bujjoyi, neɗɗo ne uddita ne yara, koko dartinte. Holko jeeyi sababu? E nder wittoji mabɓe mawɗi kamɓe ɓe humpitiɓe, ɓe kolliti mbuus duuɓi temedere wontata leydi, duuɓi temedere ñolata, duuɓi temedere wahlotako. Tene kalɗo mbuus woni warat ndin leydi. Sa ari ɗo mbuus woni e jinde, jaggu mbuus o pooɗa, ma taw leydi ndi koni maydi mes. Warat leydi ndi, wara taari ndi, huɗo fuɗata ɗon, haydara moƴƴata ɗon, te leydi ndi yorat, siiɓo ndiyam ɗam, adda yooro, adda hokkere, woɗɗina duule, woɗɗina asaman, wara leɗɗe. ɗen gueɗe jannguɓe humpitiɓe gandi ɗum e mbuus. ɗum waɗi leyɗele hande ɓurde dowlude mbuus ala, woodi ko sac. kala kaɗa sooda ko sac. kayit woodi ko kayit fewnite hano comme sac ni waɗe hen. hunde fof mbaɗanɗa koye kayit, waɗe lakas joɗɗo waɗe hen. hande mbuus ko enen keddori hen. joni noon woto paden ha laamuji garay men mbaɗa men interdit yeyde mbuus, walla sodde mbuus, walla lowde mbuus e ndiyam. aɗa yeeya ala, kaɗen koye men. sernaɓe hutbaji kaɗe ko hokkere addata e men, waajotoɓe kaɗe, wonoɓe inɗe e yangueji e jenayseji kaɗen. nde tawno so en kaɗani en goofi Allah, ko hunde lorore en. kala kene lora en, ene bonno gurdam men, woto ɗaccine juuɗe laamu. enen ke en laamu saabu ko enen guuri toon. hande a heɓata ɓirɗam, a heɓata tew, a heɓata fruit, a heɓata légume, saabu yooroma ari. kono e nder laamorɗe ma wonno ne ɓatti maaje mawɗe, batoje ne ngara ne gadda, ɓe ne guuri moƴƴam, ane ƴewno guurdirɗa moƴƴam. kaɗen mbusuji ɗi, ƴeewe butelaji, lawƴe ha laaɓa, waɗe hen ndiyam moƴƴam, mbaɗa e frigo ma, aɗa yeeya glace. en ji e laamu leydi Sénégal hanki wonno ko koppuji plastique, hanki ko koppuji plastique wonno. cooda koppuji plastique, ciwa hen kokka, walla ciwa hen kosam, walla ciwa hen kafe, aɗa sarwa. hande ɗum haɓama ha itta. wooti hande ko koppuji carton ngaji. so jii koppuji ko carton, hay sen wuli jaw ni nanguirta ko carton. carton kam hay mbalum ƴakka, naggene ƴakka. aɗa wawi segde kadi kuɓɓira jeygue, kuɓɓira duɗal ma, walla boynira ƴulɓe ma. ɗum ko kayit. ɗin kayitaji hande ko yen siwete kafe en, kosamen ni men jara. ndeke firti enen ne woto paden ha laamuji jetto en, mballa en haɓade caggal ken remoɓe, ken aynaɓe. eɗen cohli jawdi ndi daña huuɗo, eɗen cohli jawdi ndi wuura e taaridi men, eɗen cohli remde dañen, eɗen cohli remde nguuren. ndeke noon enen e koye men kaɓoɗen. jeunesse aji men yo kaɓo, ɓen yeeyoɓe ɗin mbusuji e keremaji, yoɓe mbaylu jaɓɓal, ɓe gaddana men jaam. woto paden ha laamuji mbaɗen interdit, enen e koye men toppirɗen gurdam men no moƴƴi. ko wona ɗum ko eɗen garta seeɗa to banggue
laaɓal neɗɗo jontaɗo ciwlisɗo saɗa waɗa voyage walla aɗa woni galle mon jogo sarben ma, jogo jampe ma, jogo sabunde ma, jogo coccorgal ma walla broche maɗa, jogo pat ma, jogo lasima, jogo kerem ma, jogo istil ma. saɗa yaha wuro e wuro aɗa ɗanno aɗa ƴeewa ngol aɗa yaha ngo wuro ƴeew turso ma mbaɗa hen jampe ma, mbaɗa hen sabunde ma, mbaɗa hen broche ma nawora. giwen e arde e wuro tan nawaneɗa ndiyam tarodde e jampal janangal e sabunde janande, jaha lotoroɗa jampe janande e sabunde janande. ken yillaɓe hankadini rafiji daaɓoji ko jilli en, laame nan ɗon, puƴe nan ɗon, uuɓe goɗɗe nan ɗon, ɓorto goɗɗo nan ɗon, goɗɗum e goɗɗum nan ɗon ha wayno leydi. kuppongla ko taƴata cegeneji jogono hoore ma, otuluba hay goto. kuppongla jogono hoore ma, saabu jiyande rafiji kewɗi hanki ñalawma ko ñalawma inniraɗo haɓade ñaw biyeteɗo sida. sida noon ne heewi sifaji. sida wona debbo rokkata, wona gorko rokkata banggue lelde. sida ko ƴiƴam, sida ko ƴiƴam e maniyu, ƴiƴam e maniyu. sa heɓani to banggue jokkodiral maniyu hakkude diƴƴe ɗiɗi jaltoje e debbo e gorko o, so tawi goto ne wondi hen, sa heɓani toon a heɓat to banggue ƴiƴam. rendude layset walla rendude cettal walla rendude tupporgal walla rendude koltorguel cegeneji walla rendude jampal. saabu somi wi noon jampal neɗɗo ne wawi gañade, o lotoro jampe ɗe, o ɓorta ɗon ƴiƴam ɗam heddo e jampal ngal, o lawƴa ngal wasa labde. saabu hewɓe gondaka ni, hewɓe gondaka mo lawƴata ɓandu mum tigui rigui, lawƴata jampal mum ne selli. goɗɗo ara lotoro daña caɗele, kadi ko wona ɗum gon woodi cancer, ne woodi ñabbuji goɗɗi, infection ngaji goɗɗi ɓurɗi bonde jawɗi rabde ɗi ganduɗa ɗin mbaɗaka barke. ɗum noon neɗɗo foof yo jogo jampal mum, jogo sabunde ma, jogoɗa trousseau ma, kalɗaɗa yaha haysa ñallat nawor. sa yettima sa nanam ndiyam tarode, so jiɗɗa lotorade ko sabunde, lotoro sabunde ma. sa yiɗa lotoro ndiyam ɓolam ha garta galle moɗon, nawor sarben ma, mbasa hutorade sarbetaji janani. ɓiye yo jogo sarben mum, an jogo sarben ma. ɓiye yo jogo sarben mum, an jogo sarben ma. sehil ma sen ara yo addor sarben mum, yo addor jampe mum, yo addor sabunde mum kisen. e kala saaha kadi nanga jampal maɗa gulna ndiyam ha wuula, mbaɗa hen, mbaɗa ngal e ndiyam gulɗam wara, ay ñooke gonɗe hen ɗe, nde tawno infection ngaji ne mbawi nadde hen wara ɗum. ko wayno broche dama mo coccirta ñiiƴe ma saaha kala, nanga broche ma walla broche sokaɓe ma e joom galle maɗa walla joom suudu maɗa, gulna ndiyam ha wuula, mbaɗa hen wara infection ngaji natoji nder ɗi. comcima tukosi ɗi guppuɗa, aɗa hersa lirde boowal, liira nder tarodde ma, koye lirɗa koye ɓuuɓol yiyata nangue, gayna ɓornoɗa ne rokkuma rafi, ne rokkuma rafi. a waɗat hen feera passé, passa ɗum ha wuula, ha ñooke gonɗe ɗi kala kene takko e ɓandu, sa aɗanaki rokkete probléme. ɗum woni jiya yimɓe ne jogui ngato woni yimɓe ne gooti ene jogui ngato mo gasata, ɗo jiiɗaɓe foof aɓe ŋaño. ne jogui woni yimɓe nan tan corni juuɗe ne ŋaño, saabu ɓe ganda ko heeɓiɓe koko woni. jogui puƴe ɗe ganduɗa ɓe mbawa hollude ɗum hay goto, aɓe jogui ko yaltata e mabɓe ɓe ganda no wayni, kersa haalande hay goto. sa hersi lirde tekke ma tokose boowal, a liiri nder a gayni, ƴeew feerama passé. to banggue hande hulɓe ɗen ñonkotaji ke wuppirde coñcoñ ko ndiyam gulɗam, ko wayno hanti machine à lavage, machine ngaji guppoji ɗi ne jogui ɗi ñoƴƴata ko ndiyam gulɗam arata, wuppa ɗum wara toon ñonkoto ha laaɓa, wara ɗum ha laaɓa. jaafuɗon ko wayno hande ko yaltata ndiyam jaltojam e gorko walla e debbo, yanay kilote walla yanay nokku, wuppe wasa labde, sa yi fatarade nan ɗon toujours, won ko wonata e nder mayre, wonko wonata hen. so tawi ɗum waraka, on microbe waraka, on wawi rokkoyde caɗele goɗɗe.
on wawi rokkoyde caɗele goɗɗe. On jangi to banggue sariya mani kumbowo e ndiyam, debbo lottoɗo e ɗam ɗon ndiyam, so tawi ari ha naate nder muɗum holko jogo rokkoyde ɗum? sifa kewɗe no woodi. jigi woni yiɓe terre min ne gudditi en kalat ko sariya ndeke firti ko alay sago gurdam men ɗam yurnite, ɗam yuɓɓitine, ɗam moƴƴitine ha moni kala reena cellal goɗɗo e ndimago goɗɗo o. so en gari ha ɗon tan en cellat en kisat. gorko jangin ɗum gila ne famɗi, kalde ɓortuɗa kiltaji ma wuppan hoorema. suka gorko wuppan hoorema gila nde famɗi. sukalel dewel ne kañum ne kalde ɓorni tekke mum tokose ɓorti yo jangin ɗum yo wuppan hoore mum. wasa joƴƴinde jowo wasa wonde mbabba. neɗɗo janginte fulɓe kaali gayni ɓakke mahete ko kecce, leggal ɓuccete ko gilane hecciɗi. neɗɗo janginte programme juɓɓudi gurdam ko gilane famɗi. o mawnide hen o jogon juɓɓudi. laaɓal ko gorko e debbo kala, debbo e gorko kala foti laaɓde. rewɓe hewɓe hannde no goodi ni ko hangaɓe to banggue haqqillaji, hanɗirimi ko keneli worɓe ɗi. en jogui wone worɓe ne jogui keneli ɓurtuɗi ɗi ganduɗa so udditi nafɗi mum a wawa foof. debbo rungto wiya o rungtimami taw wawa huccidde ma, nde tawno odeur gorko ɓuuri bonde hay odeur debbo. ha tenti noon so tawi jewmum toppitaki laaɓal mum. firti noon ko gorko ne laaɓa, debbo ne laaɓa. no debbo toppitirte laaɓal ha laaɓa wasa siccu ni, gorkol ko noon foti laaɓirde wasa siccu, gila to hunuko e nafɗe e ɓandu e foof. ha e koyɗe mum ɓornoɗa paɗe maɗa, paɗe ma fermé, ha waɗa camembert, ha watta lubde. sa itti a naate sal janano hay fofde joomum wawa rento ya ƴeewa produit mbaɗa hen. kala keɗe lora julɓe salon saɗa yaha juma walla jama ɓorno coñcuma moƴƴi. eɗen jogui ko wiyete mécanicien ji walla saha liggotoɓe e gueɗe goɗɗe ɗe laaɓani. waktu yona tan joomum aɗa ifño yimɓe, aɗa ɓorni wuttema baɗɗo fayida ɗe jooɗi, a tinta hani ɗe jooɗo sarma wattuma foof salte ha laaɓa. allah yiiɗa ɗum. neɗɗo yo laaɓ yo siwlis. sa ronki jaggude tama fodde waktu kota galle ma, ɓuftoɗa ha ɓandu ma laaɓa, ɓorɗa wuttema payɗo jaaha kucca e allah, woto yaha. rendo ngo ne foti moƴƴitinede musidɓe tedduɓe. laaɓal ko hunde moƴƴude. ñiiƴe laaɓa, neɗɗo laaɓa o siwlis. cegineji ma kuppa ha feewa, calɗa salte naata e nder cegineji he. surtout debbo defowo, surtout an jeerotoɗo lacciri, ka jerotoɗo karaw, ka defowo, ka jagowo kirmaji aɗa moñña e ñamde foof, sala jogade cegineji yo juuɗe ma laaɓa. cegineji hay sa joguima cegineji, ittu tundi woni nder ndi ha laaɓa. ittu tundi ha laaɓa ha wiye ceer. saɗa defa aɗa waɗa ɗumen guerfas, jubbi goɗɗi e goɗɗi ɗi mbaɗɗa e hoore maɗa, muɓɓu hoore ma nden defa. ɗo gudditɗa barmi o aɗa jiimi hen, sukunu ma ndu ne arti hen, taw wona sukunu ma ko cukuli goɗɗi ɗakkaɗi hen, ene wawi helde naata saabu kanƴi kodi keloji e kala saaha. so naate cuuɗi mabɓe taw ko cukuli ne mbayno leydi, kala ɗoɓe jooɗi taw ko cukuli ne mbayno leydi. enen fof en ñaami leeɓe ɗen tuuta jamma ñalawma. yimɓe ƴewta ɗum, jiya neɗɗo ñaama gayno tan yaha oolo tuuta haɗeɓe maaji, walla ɓernde mum ronka fewde. ɓernde mum fewata sabu ko ñamɗa wonkima ke tini ɗum. ɗum noon ne moƴƴitinoɗen. ko jimmi waynorade rokka men ɗo hen sirloji seeɗa. jogui neɗɗo tan ko légume e fruit. saɗa ñam sippome ha kara, ñam sippome, ñam jayeje, ñam fatata, ñam jakatu, ñam kanje, ñaame carotte, ñaame légume ko hunde moƴƴude neɗɗo. hay ñama légume ɓuuri ñama maaro. ñam légume, ƴakku karaɗo, ƴakku sippome o, suppome o, ƴakku jakato, ƴakku foof ko vitamine moƴƴo. ma tini hoore ma sa watti ñamde ɗum a reeduma yorata. woni yimɓe ne goodi ne jooɗo yontere jahata dow wuuro. woni yimɓe ne goodi dedi nan tan kifi ko hendu ɓoldu, hendu nan tan yalta. ɗo joomum jooɗi foof yiɗata ko woppude hendu, saabu rendu ko hiifi. joom ñaame légume aji, saɗa ñaama ƴakku ha ɗigga. sa yiiɗa ballonma wona e reedu ma heewa hendu, ƴakku ha ɗigga. sa waɗi hunuko a ƴakki seeɗa moɗi, machine ngaji ɗi gollata rokkuma ballonma, reedu ma ƴuufa gahaali e hendu heewa e ma. ƴakku ha ɗigga. allah rokkirma kono dow e kono less ko ha ƴakka ha ɗigga. kono dow ko ñiiƴe dow e ñiiƴe less. ƴakku ha ɗigga moɗa, mbaɗa longere wonde ƴakka ha ɗigga
moɗa adanta caɗele worti lugim fruit toppirɗe orange papaye banana ene wondi e dende ha tenti dene ko hunde moƴƴude Allah addi dene hande ne mbayno leydi toppirɗen dene koko wallata men ɓandu wulore en deedi guloji en pop ko dene tan ñaam dende ko hunde moƴƴude jara ndiyam aɗa ɗomɗi a ɗomɗani yara yoride ma heew ndiyam muɓɓa emoride ma muɓɓa gueɗe kewɗe Allah subhanahu wa taala walla en so tawi paali puɗɗima arde ma natti famde ɓanduma aɗana fawa seeɗa ɓanduma welani cetta aɗana tan tina hoore maɗa hunuko ma ne soofa seeɗa ƴeew limon ɓiɗa e weera mbaɗa hen lamɗam cetta jirga hayirgo jara ko comprimé moƴƴo a sirti hen ha laaɓi min wima noon ko heddi ko ma en gartoy e sahaji goɗɗi so jomiraɗo hoddiri buuɗal yurmede so feri feeñi fen jeyɓatake eɗen ñaago yaafuya noon yontere faande e nder nduɗo henna lewru e ko hedde mayru koyne gasa taw en dañata arde woni nduɗo lewru décembre darindu en mbawata arde buuɗal yurmede no jiɗirɗen ni eɗen ñaago yaafuya no feewi no feewi ha wona seeɗa buuɗal yurmede ma arane hen musidɗo men Ghali Abouba so dañi yaajede walla musidɗo meɗen Amadou Gatamari Ba to banggue coccorgal so dañi yaajede to banggue men enen buuɗal yurmede so Allahu lamɗo haaji ko heddi e lewru décembre ko eɗen ñaagui yaafuya tawata ko eɗen jaggi seeɗa en mbawata arde buuɗal yurmede kono kabruji mon e ɗemgal Pulaar ma won hakkude musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr e Ghali Abouba so buuɗal yurmede feri feeñi fe jeyɓatake cellal ɓalli ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen